أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد على نعمة الإسلام والإيمان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين bandiraɓe musidɓe julɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayawo men piidi tv fa tabarakallahu caggal nde jettuɗen allah subhanahu wa taala juulɗen nela sallllahu alayhi wa sallam allah subhanahu wa taala mo ganduɗa dokkuɗo en ne'ama ɓurɗo teddude e ne'amaji woni ne'amatul islam ne'amaji ɗi pop kanji fof ɓuuri mawnude hen ɓuuri teddude ɓuuri forde ko ne'ama biyeteɗo al islam sabu allah subhanahu wa taala o wi kala ƴettuɗo diina goɗɗo mo wona diina l'islam o jaɓantake ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin en jettiri ɗum allah e ne'ama mo ganduɗa ko ne'ama limanagal en seedima dewateɗo e gonga ala so wona kanko allah tabaraka wa taala nafa dewɗo lorla mo rewani so wona kanko dendediɗo alanamo en ceedima mouhammad sallllahu alayhi wa sallam ko kanko woni mana kohowo men ko maccuɗo allah ko nelaɗo allah yo allah subhanahu wa taala juul e makko hisnamo barkinamo kanko e koreji makko surafaw ahlu beyte rasulu bilhaqqi sallllahu alayhi wa sallam wona e koreji makko wona e sahabaɓe makko wona e dendagal mana jiyaɓe allah moƴƴuɓe foof caggal calmina e jettoɗo en calmini en juurima dendagal khalifa men to banggue diine khalifa men to banggue aada fa tabarakallahu en puɗɗorima mana ndeɗo yewtere wiyetede mana sukara korka e nder nduɗo lewru teddudu e nder nduɗo lewru barkindu taw kadi koye ngoɗo ayawo habrirde mana piidi tv eɗen ñaago allah subhanahu wa taala yo allah hokku en wawde yuɓɓinde jewte ɗe taw kadi kono jiɗirɗen ni taw kadi kono hannirta ni akhukum fillah al ustaz mansour sall khadimul ilmi wal ulamai wal muslimina jami'an ko musidɗo mon almudel mon ustaz mansour sall bindan gandal bindan anduɓe e dendagal julɓe e kuptidinde muɗum en puɗɗorima mana korka ka bismillahi rrahmani rrahim eɗen ñaago allah subhanahu wa taala yo allah hokku en kadi yaltirde hen alhamdulillahi rabbil alamin allah hokka en timminde lewru ndu e dow jaam taw kadi eɗen cellira kala ko dewɗen hen allah tabaraka wa taala allah jaɓan en kala ko tata hen kala ko juuma hen kala ko ferguita hen allah subhanahu wa taala yaafo en hafrana en enen e kala julɓe musidɓe julɓe nduɗo lewru wiyetendu mana shahru ramadan lewru ndu ganduɗa ko lewru korka ɓuure muɗum hayso tawi en mbaɗi hen mana émission ngaji jewte limtinde en mbawa huftidinde ɓuure gonɗe hen ɗe kono en natat e toɓɓere mawdu'u ko fati e ɓuure korka inchallahu tabaraka wa taala nde wonno nela sallllahu alayhi wa sallam o wi shahru ramadan mana lewru korka ko lewru yurmede lewru korka ko lewru kafragal ko lewru momtanede yaafede dendagal bakkatuji lewru korka ko lewru tuubu buya ko lewru mana tuubande allah dendagal bakkatuji ɗi neɗɗo o mana wannoɗi o faggitino o tuubana hen allah subhanahu wa taala o imsino o hebbino wadde istighfar o ñaago hen yaafuya ɗum waɗi o wi kala mo tuubani e nder lewru korka ko holde o jogori tuuboyde kala mo tuubani e nder lewru korka ko holde o jogori tuuboyde fa mataya tuubu ɗum noon tuubanen allah subhanahu wa taala allah tabaraka wa taala mo ganduɗa yabsutu yadahu billeyl liyatuba musi'un nahar wa yabsutu yadahu binnahar liyatuba musi'ul leyl mo ganduɗa nana werti juuɗe mum ene wiya onon wofannoɓe e jamma pecce jamma maana so yi ha beetaɓe allah subhanahu wa taala maana nana werti juuɗe mum wiya ngare tubane kam mi yaafo on so tawi maana yi ha maana jamma o wiya onon wofannoɓe e ñalawma ɓe
mana bakkudinannoɓe ngare tuubane kammi yaafo on ɗum noon tuubanen Allah subhanahu wa ta'ala lewru ndu ko lewru tuuba buya ko lewru kafrangal ko lewru yaafuya ɗum tagi sahabaɓe nela sallllahu alayhi wa sallam e nder lewru korka so tawi lewru ndu mana jarima aɓe ñaago Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah jaɓanɓe dendagal de mabɓe Allah fodde lebbi jeegom aɓe ñaago Allah yo Allah jaɓanɓe shahru ramadan lewru korka ko lewru mana hafroru yaafate dendagal bakkatuji dendagal goofi fa huwa shahru tawba faman lam yatub fi shahri ramadan famata yatub o wi mana lewru ndu ko lewru jaɓanede tuubuyaji kala nde tuubanɗa hen Allah tuubuya laaɓɗo cer nimsuɗa e ɓerde ma ko bannoɗa ko ha nino a waɗani ɗum Allah subhanahu wa ta'ala ene yaafuma bakkatuji mbaɗnoɗa foof ɗum tagi o wi noon kala mo tuubani ko aji lewru korka ha Allah tawnimo nduɗo lewru so tawi o tuubanani hen Allah ko holde o jogori tuuboyde wa tuubu ila llahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun oɗo aya ene tawe to e suratu nur Allah subhanahu wa ta'ala o wi mana tuube duttoɗon e Allah subhanahu wa ta'ala onon pop wonande julɓe gonɗinɓe Allah beele jo oɗon male no yo Allah subhanahu wa ta'ala wattu en e ɓen shahru ramadan lewru korka ko lewru ndu ganduɗa lewru lamdiɗo ko wiyete ko ikhlas dendagal de Allah pop ene lamdi ko wiyete ko ikhlas mana laɓɓinande Allah mana tabaraka wa ta'ala ngal ɗo dewal kala ko gollata yo won tan lillahi tabaraka wa ta'ala taw a faajataki hen yiingo a faajataki hen tinede a faajataki hen manede woni juulu mum woni korka mum woni askal mum woni hajju muɗum ɗum tagi o wi faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih ahada kala jortiɗo ma hawro e Allah subhanahu wa ta'ala yo gollu gollal moƴƴal ene heewi mana façon ngaji kala façon golle moƴƴe ɗe mbawɗa gollude mana gollu golle moƴƴe ɗe nde wonno aɗa jogui fimde aɗa felliti wonde ka kawroyo e jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wi taw a rendidinani hen Allah e hay hunde ɗum tagi o wi laɓɓinde dewal Allah ko kañum woni ruuhu dendagal golle moƴƴe ko kañum woni coktirgal mana ngal neɗɗo ne udditira dendagal damuɗe moƴƴere mana ɗum woni dewal Allah ɗum tagi jomum ene foti tinnade hen toppito mana ɗeɗo dewe Allah jomum toppito ɗeɗo dewe Allah ɗum tagi noon o wi mana korka ko dewal Allah laamgal ngal alda e yiingo ngal alda e sirku mana so tawi neɗɗo o so tawi o hoori e lewru ganduɗa nduɗo lewru tedduɗo maw heɓ ko wiyete kafrangal Allah yaafuya Allah maw heɓ yurmede Allah maw heɓ kadi ko wiyete ko attaqwa kulol Allah nela sallllahu alayhi wa sallam kana yubashiru ashabahu bimajii shahru ramadan fa an abi hurayrata radiyallahu anhu فعن أبي هريرة قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه قد جاءكم شهر رمضان شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه يفتح فيه أبواب الجنة ويغلق فيه أبواب الجحيم الله أكبر معنى أبي هريرة أوي لا تنمى الله صلى الله عليه وسلم omo weltiniranno sahabaɓe makko ɓe wonduno ɓe wurduno e on ɗon zaman omo weltinirannoɓe mana nduɗo lewru korka so tawi lewru ndu mana darima omo wiyannoɓe yo gandede ari mana on Allah tawni on nduɗo lewru wiyeteɗo lewru korka lewru mana shahru ramadan lewru ndu ganduɗon ko lewru barkindu lewru waɗandu barke Allah subhanahu wa ta'ala o farli e dow mon hoorde mana nduɗo lewru o farli e mon kaɗo korka o farli e mon hoorde mana nduɗo lewru kadi lewru korka ene uddite e mayru dendagal damude aljanna pop ene guddite e nder lewru korka ene jeeya hen kadi moƴƴere e jurum nderu Allah
e ɓural ngal Allah subhanahu wa ta'ala waɗi e nduɗo lewru dendagal damude jeyli jahannam kanje pop ade gudde kanje fof ɗe cokete e nder lewru korka hay damol gotal uddittaki e damude jeyli jahannam to bangi aljannaji noon dendagal damude aljanna kanje fof koɗe guddittede hay damal gotal uddotako gila fuɗɗode lewru ndu ha wattande mayru o wi dendagal cheytanuji maana ene tongue dumbe ha lewru korka ndu maya dendagal cheytanuji koko dumbate maana tongue on saha kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam o wi wa fihi laylatun khayrum min alfi shahr ene e nder nduɗo lewru korka jamma mo ganduɗa jamma biyeteɗo laylatul qadir jamma o ene ɓuri fodde lebbi ujunere ɗi neɗɗo rewi Allah taw jiida e jamma goto jamma laylatul qadiri mo dewɗa Allah yo Allah hokku en hawrude e oɗo jamma yo Allah tawni en oɗo jamma o wi jamma sa rewi hen Allah aɗa mana mbaɗa kono dewɗo Allah fodde duuɓi 93 e lebbi mana 3 walla lebbi 4 par ce que mana duuɓi 93 taw aɗa rewa hen Allah te ko dewɗa Allah ko foof Allah ne jaɓanma oɗo rewa Allah e jamma oɗo jamma goto biyete jamma laylatul qadiri ene ɓuuri mana ko dewɗa Allah e duuɓi 93 e lebbi mana 3 ɗum noon tinnoɗen hen no fewi nde wonno lewru ndu jogoɗa hen fimde tinde jogoɗa pellital mana e dewe ma Allah keeriɗe cohlira ko wiyete ko istighfar cohlira hebbinde wadde ko wiyete ko salatul fatihi walla salatu ala nabi kala salatu mo mbawɗa kebbina julde e nala sallallahu alayhi wa sallam saabu lewru ndu ko lewru barke lewru ndu ko lewru yurmede lewru ndu ko lewru darade e wadde nafilaji lewru ndu ko lewru rimɗinede e dendagal jeyli jahannam lewru ndu ko lewru jokke lewru ndu ko lewru ndu ganduɗa ko lewru moƴƴude e moƴƴinde ɗum woni nduɗo lewru ndu ganduɗa ko shahru ramadan al mubarak ɗum noon laasinoma salafu salih en moƴƴuɓe ɓennuɓe yawtuɓe ɓe yad'una allaha an yuballigahum ramadan wa an yataqabbalahu minhum aɓe ñagoton Allah yo Allah hokkuɓe hawru tawtore nduɗo lewru mana wiyeten shahru ramadan Allah kadi jaɓanaɓe kadi kala ko ɓe ndewi hen Allah ɗum noon enenne eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala kala ko golluɗen e nder nduɗo lewru julɗele men korkaji men naafilaji men asakeje men dendagal moƴƴere nde mbaɗɗen hen Allah subhanahu wa ta'ala jaɓana en enen e kala julɓe inchallahu ta'ala noon hojomaji men gasi ha laaɓi ko ɗo min kaddata e mon fa tabarakallahu en jetti caméraman o en mbimo yo Allah yoɓ moƴƴere en jetti kadi wona ɓen toon to montage fa tabarakallahu yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓɓe ko ɓuuri moƴƴude e jobdi yo Allah waɗ mana peesirɗe mana moƴƴi mabɓe jicca mana e bonɗi mabɓe bijayi seydou wujuru alami suhud inchallahu ta'ala ko ɗo min kaddata e mon kala ko rewi lawol kala ko fewi e yewtere ko iwri to Allah tabaraka wa ta'ala kala ko duuma kala ko tata hen koto ammin kaala o nde wonno bani adama timmani tabitani wa an nakunu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullahu wa ulaika humul ulul albab inchallahu ta'ala yewtere men arore so hawri e welede Allah ma en naat e ko yowiti e holko woni korka taw holko wiyete korka inchallahu ta'ala assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh